Thomas Sankara kanko wonno nayoɓo président Burkina Faso o ardima Burkina Faso ko fotino duuɓi 4 o waɗe nder Burkina Faso ko hay président goto meeɗa waɗa toon e nder duuɓi 4 capitaine Thomas Sankara wonno panafricanisme woni mo ganduɗa o ka jagguɗo Afrique ko africain ji tan mbawi ɗum nawde yeeso so ɓe ndenti ɓe goni goto ɓe ndeddidi doole mabɓe ɓe liggima ɓe mbaso ɗaminede e tubakoɓe o wonno mo ganduɗa o ko kaɓetenoɗo néocolonialisme woni systéme mo ganduɗa o ko tubakoɓe gaccintuma ɗum caggal nde ɓe dokkuma indépendance aɓe kalanma no mbaɗirta ha para kadi ɓe jogonoma jawdi ma comme genre neɗɗo rokkuma hoore ɗufta ɗemgal. Thomas Sankara wonno président daññoɗo fulla e hoore mum o yiɗano yaware kadi o yiɗano jawiɗo leydi makko hande ko on min gari gam andinɗo on hol gonnoɗo Thomas Sankara. Thomas Sankara inde makko tigui rigui woni Thomas Isidore Noël Sankara o jibina ko le 21 décembre mais ko wonno e leydi wiyetenoɗo haute volcan jinnaɗo makko gorko ko pullo wonno kadi militaire woni ancien combattant o haɓama e deuxiéme guerre mondiale no Thomas Sankara wonde militaire tan wonno miijo mum ɗum tahi o waɗi examen d'entrée mo pritali militaire mo kajogo e école oɗon hen o dañi bac makko nde ummi toon hen o yeehi Yaoundé e nder Cameroun e école goto biyeteɗo école militaire interarme nde ummi toon hen o yeehi leydi biyeteɗo Madagascar o janggoy toon science politique économique et politique et science agricole nde wonde Madagascar en 1972 hen o tawtora révolution goto manam yimɓe leydi ndi gummi gam yo président o yalta leydi ndi tawtoredemo événement baɗnoɗo e aussi janggude defte mo Karl Marx e Vladimir Nevin ɗum no waɗe ko heewi e hoore makko e politique nde ummi toon hen o yeehi Maroc e école goto parachutique e nder oɗon école hen andodire e Blaise Compaoré kamɓe jeyɗa leydi woni Burkina Faso nde ummi Maroc hen o yeehi France o waɗi toon stage nde ummi toon hen o arti nder leydi makko woni Burkina Faso e hitande 1974 Mali e Burkina Faso aɓe fodidire leydi goto wiyeteɗi Po Sankara ardi guerre en tant que commando en tant que capitaine ha Allah hokki men woni ko hen Allah waɗi o anda no feewi e nder leydi ndi e ɗiɗon jamonuji omo yaare duuɓi 25 hen o hokka o darni unité goto mo ganduɗa o kay renata leydi ndi kanko e sehil makko biyeteɗo Blaise Compaoré o ardi kadi centre de formation goto militaire mo ganduɗa ko sukaɓe natɓe e armée o anda no feewi e leydi ndi yiɗimo no feewi ha tahi président Séyi Serbo waɗimo secrétaire d'état à l'information en 1981 Sankara ne serte e liggatinoɓe e gouvernement saabu somo dawa ko vélo addata kono o ɓoyan toon e hitande avril 1982 hen o yalte gouvernement hen saabu président Séyi Serbo no joguirtinoni leydi ndi welanamo président o Séyi Serbo yehino ha wi hay goto watta toon grève hen soki Sankara e yaadiɓe mum 7 novembre 1982 hen armée o waɗi fippu yane makko waɗi coup d'état mo ganduɗa o Thomas Sankara memani hen nde ɗum waɗi ha paari hen Sankara e Blaise Compaoré ardini médecin militaire Jean Baptiste Ouédraogo woni président janvier 1983 hen ɓe mbati Thomas Sankara premier ministre caggal nde waɗa premier ministre kanko Thomas Sankara o waɗi créé émission goto mo ganduɗa o ko émission radio
kala talata kikiɗo émission waɗanno émission tahon ummat tan ko ngam yimɓe ɓe mbawa haalde ko muusi ɗumen e laamu ngu. E on jamano nde woni premier ministre o meeɗi yaade Libye o totta indemnité manam kalis mo ganduɗa o ko gouvernement o tottimo ɗum pour ñamdu makko e yardu makko e gonka makko e nder Libye. E nder on visite nde ummi Libye o arti o ƴetti on kalis fof mo tottuno woni indemnité o rutti ɗum e caisse laamu ngu. O andini président o woni Jean-Baptiste Ouédraogo kani libyen ƴi joɓimo fof kala ko waɗi toon libyen ƴi joɓi. ɗum woni hunde mawde e nder Burkina sabu yimɓe Burkina ɓe meeɗa yiide ko way noon e arditanoɓe Burkina. Sankara woni mo ganduɗa o ko jinnoɗo leydi mabɓe wonno haute volta yalta e juuɗe tubakoɓe. kono Jean-Baptiste Ouédraogo jogonoki hono yiyande no ɗon e lewru avril o waɗi invité président Libye woni Mohamed Kadhafi e nder Burkina woni invitation mo ganduɗa o président o tinani ɗum muusi président o Jean-Baptiste Ouédraogo ha tahi le 17 mai hen o jaggi Thomas Sankara o sokki ɗum o waɗi ɗum sous résidence surveillée. E nder ɗum hen population Burkina fof ummi no wulla no haɓo pour yo Thomas Sankara woppe. ɗum jiiɓi no leydi ndi no feewi. kono hono Thomas Sankara no soke Thomas wonko haalduno e sehilaɓe mum mbaɗuno Blaise Compaoré sabu omo anduno ɓooya tan kono maw soke. nangue muti jamma naati e nder capital Wagadugu wuro ngo leeri nañ lampaji fof no kuɓu ɓe jooɗi ha ɓooyi lampaji fof ñifi. capital o Wagadugu nimɓiɗi Kunduz coupure général waɗi no wona e jamma 1er août 1983 kure no fuɗɗi huɓɓude wuro ngo fof kuuli. kala to militaire wonno e gardigol Blaise Compaoré ari ngam yaltinde Thomas Sankara prison. nde Thomas Sankara tini ɗum nde o waɗi nulaɗo e Blaise Compaoré ngam yo accu ko watta ko sabu o haaldino e président o ha président o no foti woppudema ko ɓooyata haydara. kono Blaise Compaoré andini Thomas Sankara kañum ko watta ko koko jokki ɗum tan ha gasa. caggal nde waɗa libéré kanko Thomas Sankara o yaari koyɗe makko ha to président to ha galle président Jean-Baptiste Ouédraogo o waɗi libéré président o koko jaggano o andini président o yo yaha o waɗimo libéré on wawi yaltude e leydi ndi dow jaam o wattaki haydara. caggal nde coup d'état o waɗi nde ko hen militaire uji fof ndenti gardini Thomas Sankara mbaɗimo président le 4 août. holno capitaine Thomas Sankara jogori jogorade Burkina hol ko kewi hakkude makko e sehil makko ɓi yummakko Blaise Compaoré ha on wattidi wardemo ɗum fof ma laaɓo e vidéo ji garoyoji. mbaɗe abonné Big Weltare TV.